Winndere. Bandiraɓe mone mon kala salminama inde mun e yettode mun min calmini kala ɗo bandiraɗo wawi wonde mo ganduɗa aɗana andara Winndere-tv ɗum noon mone mon kala min mbi ɗum bisimilla mon e Winndere-tv e yewtere nde ganduɗa mbiɗen goyi waɗande mon ɗum kala saaha hande noon ɗo yarete wonko joli te oɗon gandi ko joli ko bandiraɓe foof ene poti wawde jollude hen joli noon ko ɗum ganduɗa hay neɗɗo goto anda holɗo wawi wadde ɗum mana qualifié woni e oɗo saaha bandiraɓe pop jii ko joli nokku biyeteɗo Dubai noon ko nokku mo ganduɗa hande hakkillaji foof ene kucciti eɗen mbawi wiide ko carrefour foftere kono kadi ko nokku ceerɗo teskama e oɗo dumunna ɓiɓɓe leydi Afrique hewɓe rewɓe ene gummoɗo ene jaa Dubai ko gonga ene waɗi yahoɓe toon somoyade ɓe ene gandira ko commerçant uji walla ko commerçant ji ene jaa Dubai ene jaa ene como sene jaa ene nawa marchandise uji sene garta kadi ene gadda marchandise uji kono noon teskama hande tawa ko sukaɓe e rewɓe tokosɓe yodɓe yaroɓe e duuɓi sappo e jeeɗiɗi sappo e jeetati nogas e jeeɗiɗi ha capantati ko ɓen hande jeehi e nokku ene wiye Dubai yaade Dubai noon wona interdit kono ene waɗi baɗe ɗe ganduɗa ko poɗɗe e haalede kadi ko baɗe kantoriɗɗe woni holɗen baɗe soko tawi neɗɗo ummima ɗo yeehi nokku ene wiye Dubai holko nawi ɗum toon mana ko yeyde hoore muɗum debbo darade yeeye hoore muɗum ene wiye ni ko meccal ɓurgal ɓooyde hay sinno wona meccal daguigal wona meccal joɗgal wona meccal kangal kono kam ene anda aduna Allah o pop ene heewi e nokkuji e guure ɗe garata yimɓe rewɓe ene daro ene jeeye koye munen so debbo yeeyi hoore mum noon hol coodowo mboɗo sikki ko gorko heewi ɗum sodde ndeka nden bonande kala ɗo waɗi ko debbo e gorko rendi e bonande nde kadi ko gueɗe e kantoriɗɗe kono ɗum fof e wade noon aduna o hande tolnima e nokku mo ganduɗa alay saago bandiraɓe e ƴewtoɗen ko batten ko ƴewtoɗen ko jahren ko soko tawi wiyama neɗɗo yeehi nokku ene wiye Dubai ko ardi fof hôtel mo walata o mo luwi o hono yiira woni hen e yimɓe ene kollira joɓata ko 1.500.000 par jamma bandiraɓe o kalis holɗo ummoto saktama e ɗiɗo dumunnaji rewɓe ɓe ganduɗa soɓe jeehi toon ɓe gona yeeyoɓe ɓe liggaki e hôtel aji ɓe liggaki e entreprise aji holko woni liggey mabɓe ko yeyde koye mumen yeyde hoore mum foof e hulɓinade e musde e wonde fitina koɓe jeehata koye mabɓe wondata e mabɓe toon mana ko dawaɗi imagine ko wiyete ko neɗɗo Allah tagui neɗɗo wi kala ko tagnomi e dow leydi ndi ko neɗɗo ɓurnimi mi teddini ɓinguel adama e dow kala ko tagnomi weeyo e jeeri e ndiyam so tawi on neɗɗo hande itti fayida mum itti neɗɗagu mum itti valeur muɗum hay hunde ala ko weeli ɗum so wona wondude e rawandu debbo e hewde fayida hay hunde ala ko welanma walla hay hunde ala ko kulɗa ala ko jirtiɗa sababude ngaalu jawti aduna leloɗa ala ko wondata e ma sona rawandu bandiraɓe beele neɗɗagu ene ɗon en cuwa haalde haala diine taw saabu neɗɗo haɗa ma e wonde diiniyanke haɗa ma e jogade diine ko ma jogoɗa neɗɗagu ma gona neɗɗo neɗɗiɗo hay hunde ala ko neɗɗo o jarnani ɗum e ngaalu tous les moyens sont bons pour dañde kalis bandiraɓe holɗo faya wiyama noon ɓiɓɓe Afrique hewɓe e rewɓe nalankoɓe animatrice uji e woɓɓe e yimɓe ɓe ganduɗa ko tiktokos en wonɓe e nder réseaux sociaux Afrique naɓe hewɓe ene hen kono kadi wiyama e nder leydi Sénégal fodde wonde 50 ene hen won hen ɓe mumen puɗɗi yaltude wadde bandiraɓe eɗen poti ƴewtade gurdam men ko adi fo neɗɗagu ene manque men imanagal ene manque men gonɗinde ko Allah waɗi ene manque men neɗɗo soko tawi aɗa gonɗini ko Allah woni dokkowo ko Allah woni kaɗowo kala ko rokkuma aɗa foti wawde hadde hen mbasa wiide joguiɗa ko 3 alay saago gurdam ujunnaji 3 ɗum woni tous les moyens sont bons pour dañde halis tous les moyens sont bons hamin wona lamɗo
tous les moyens sont bons mbele hami daña darja. Imagine neɗɗo e hewde fayida, neɗɗo e hewde valeur. Daro hay hunde ala ko weli ɗum so wona saccinade e dow huno ko neɗɗo ene yaha hen dow wuro ene yalto e hen. Bandiraɓe, holto neɗɗago woni? Ko gonga, ko gonga. Baɗowo ɗum o jahowo e dow wuro e huno ko neɗɗo o, on holko fade ɗum? En ganda ene wiye ko sacrifice, ene wiye ko goɗɗum, kala ko wawi wonde. Mo ganduɗa huno ko mun ene yaltoye ene ñaama o kam hay goto anda wasde muɗum neɗɗago holɗo tolni. ɗum fof ko yidde dañde kalis, ɗum fof ko yidde wuurde gurdam lix, wasde hangade hoore muɗum e ko Allah rokki ɗum ko, wasde hannude hoore muɗum e ɗo gueɗu mun haaɗi ɗo, wiya alay saago mami wuura ko ɓeye gurata ko. Bandiraɓe, yimɓeɓe ene poti hulde Allah miijo ko maayoɓe. Kadi noon ɗen jawɗele woni ɗeɓe gaddata, ɓe nana ɗumen e jumaji, ɓe nana ɗumen e jamaji, ɓe nana ɗumen e galleji seremɓe, ɓe nana ɗumen e géruji, ɓe nana ɗum e mawludaji, ɓe nana ɗum e kala kala, haɓe ñammini yimɓe ko boni. Woni ko mbimi ñanden, neɗɗo noon kadi so adde ma ngaalu, aɗa andi oɗo ngaalu rewani Allah jokkani en ɗam, to immiɗo koɗo harmi, an aɗa foti ɗum wawde salade. Bandiraɓe, leydi ndi hande ɗo tolni mi anda holɗo paaɗen. Mi nani musiba ene wiya yo yimɓeɓe gandu bonande fof meeɗi nanede e jamanuji ɓennuɗi, kono hande bonande meeɗa nanede. Wallahi ko gonga, nanama jamfa fof, musibaji fof e gonka fof, ko harmi fof nanama, kono wiyede kam yimɓe tolnima e jamanu neɗɗo manan jooɗo, neɗɗo ne yaltoye hunko muɗum aɗa ñaama, ɗum kam ko joni meeɗi nanede. O haali haala mbakka fayida noon, wiide yen gandu bonandeji ɗin jolannoɗi, ɓen yimɓe bonandeji mbaɗanno ha Allah tellina halkare e dow munen. So tawi eɗen jokki ɗin bonandeji, en riska hunde fof eɗen mbawi dañde hen. Waddi hande hay goto anda holko ñawete, hay goto anda holko wona, hay goto anda holɗo faya. Tous les moyens sont bons. Feere fof nde mbammi yomi dañ kalis, feere fof nde mbammi yomi won lamɗo, feere fof nde mbammi yomi dañ inde. Ma won noon mo jiyata ɗo henna ene woni e won kotki, yimɓe fof so lelima ma ɗano, wallahi so lelima o ɗantako ma soppino. Neɗɗo won ngaalu gaɗa jogo, sa lelima ɗantako, saabu aɗa dañirɗa ɗum, Allah yiiɗa, nelaɗo Allah yiiɗa, Oumar Doro Koume yiiɗa, hay an hoorema a yiiɗa. Allah andi noon ko wurtuma e ɗum. Ko heddi noon ko yimɓeɓe yoɓe nehe, yoɓe nehe e diine. So neɗɗo nehaka e diine, so neɗɗo nehaka e neɗɗagu, so neɗɗo waylaka, tafaka tafgo moƴƴo, woni jondiniɗo, woni ganduɗo neɗɗo wonko foti wadde wonko fotani wadde, e kala e saaha ronkata wadde ko boni. Bandiraɓe, so ɗe gantiɗe golle he, min ñaguima yafuya. Allah jarama, on jarama, ha laawol gongol Winndere-tv, ha yeeso ko laawol.